Shaɗo, da Allah Mi dilli zan la fara interview da Allah. Zan fara interview. To, bandiraɓe on andi min shilminano on mastinta min jaɓɓake on e nder wolde nde min gaɗata hande ɗo. Min giɗi wolluki dow ko fe'i e leydi Syria, bano duniyaru andi ni ɗum andita nder nyalɗe ɓurayi nyalɗe nogas sai turtuɓe leydi Syria jabti laamu. To amma jabtuki laamu maɓɓe na wai yimɓe yaasi tan ɗum hayɗini, hamɓe e hoore maɓɓe jaɓuɓe laamu ɓe ɗum hayɗiniɓe ngam ɓe andano ɓe mbawai ɓe tufa diga Idlib ha ɓe ngara Aleppo ha ɓe keɓa ƴaɓɓaki Aleppo. Kamɓe e hoore maɓɓe ɓe andano. Ko hanko baba maɓɓe gaɗɗo ɓe ngaɗi ɗum Erdogan, hanko e hoore maako o tammakino ɓe njahay ha ɓe jotto ɗo. Ngam aran ɓe tammino ɓe heɓa ɓe ngara ɓe nanga galluwol Aleppo. To ɓe nangi galluwol Aleppo nden kadi ɓe mara bawɗe ko ɗum watta fu sai ɗum woldi e maɓɓe. To nde ɓe tufi ɓe nani e ɗum ɗiggi ɓe ngaɗi ka dillugo har waɗi ɓe jotti ɓe tuccitini laamu Bashar al-Assad, laamu gaɗɗum duuɓi ɗuuɗɗi ko ɓuri 50. To ɗum dow majum hande min bolwata min Usman Shehu Usmanu gonduɗo e moɗon bandirawo kugal am Ibrahim Ƴuromo Dake. Min noddani on koɗo andanɗo ko fe'oto shabeje gonɗe nder lesɗe Arab en fu wala sabere nde o anda. Hanko woni Tahir Raji, joɗiɗo e leydi Iran, nden andanɗo ko fe'oto e ton fu. Hanko ma bo o jayndiyankejo. Modibbo Tahir Raji jaɓɓama. Min jaɓi Allah on nonno heɗi to Modibbo Raji nda ko fe'i ɗum min giɗa waddi hunde nde mbi'eten bana en mbawi wiki de ko moye ma ɗum hunde helnuɗen ɗum hatta hamɓe waɗuɓe hunde nde bano mbimi ɓe tammakino ɗum ɗiggirai ɗum hoyrai bani. nonno wato hiddeko ɗon handi en anda wato tariha ɗum Bashar al-Assad be baba mako Hafizul Assad ko ɓe kafi Israila, wato ko ɓe tiggi leydi Israila. to ɓe igande ɓe tiggi leddi Israila wato hitande 1948 to habre arande hakkunde maɓɓe be Arab en. To ɗiɗawre mai kanjum on hitande 1967. Wakkati mai ɗo ɗum wakkati mai ɓe wiyata habre nyalɗe 6 hakkunde Israila be leddi Arab en. Wakkati mai ɗo baba Bashar al-Assad ɗo ɓe wiyata Hafizul Assad ɗo kanko on minista ɗum renugo leddi wato defense. Ministajo rento leydi kadi. Yawwa rento leddi. To nde habre nyalɗe 7 timmi kanjum sai ardiɗo leddi wakkati mai sai itti Bashar al-Assad Hafizul Assad mai dow laamu. Kanko bo hidde ko jippa sai en wiya o waɗi kippol na o waɗi ju'i mulki. O tuccitini laamu ɗum o jippini laamu ɗum ni tan. Ardiɗo. To o warti ardiɗo sai habre fere leru ummi hakkunde be Israila ɗum 1974 kanjum hitande 1974 ko. To ha wakkati mai ɗo o habdi o jabti pellel fere ɗum ɓe wiyata Golan Height ko kuma dow koseje Golan ko? Koseje Golan yawwa. Daga Yahudian mai amma ha jotta wodi wakkati mai ɗo wato wodi leddi Syria ɗum woni jungo Yahudian ha wakkati mai. To ha wargo jotta en ha wargo balɗe asere sali ɗo. To nde o waɗi laamu o maayi ɗon jam'iya mako ɗum Ba'ath ɓe subti ɓingel mako ɗo Bashar al-Assad
nden kamma o tokkitowo ngam may ko leddi Syria jooɗi hefti ɓe narrata yahudu en Israila ɗum ɓe tiggi hitande mi wima ɗo hefti nden holli dow leddi Syria on tan musamman zamanu Bashar al-Assad be baba mako Hafiz al-Assad ɗo on tan leddi Syria wato meɗai numugo wato waɗan sulhu ko kuma en mbi'a wato ɓe ngaɗa narral hakkunde maɓɓe be yahudi en sam ha nder duuɓi wajen cappa e juyi saliɗi ko ɓuri ma 50 ngam may leddi Syria andama be iri wato sembe be bo wato latuki ɓe ɗo mari nde mbiya numo maɓɓe ɗum ɓe wondata be yahudu kam sai yande yahudu sottiri ko sosai ngam hamɓe tan woni ma leydi arab en hamɓe tan woni leydi arab en ndi to a joɗake to e passport maɗa wodi stam Israila a nastata leydi Syria to ɗo ɓe andama be mai to nden yahi a laari hitande 1979 kanjum on hitande ujunere jeenayi wakkati man ɓe waɗi nayi mbiyata ɓe hippi laamu ha Iran nden jumhuriya islamia wari wato wakkati nden ɗum farti laamu Shah laamino ɗum Iran ɗum laamu ɗum yimɓe nasara en gonduno sobaɓe mako ɗum jippina kadi ɗum waddi ardungal tigguɓe islamaku yowwa sai wari to wakkati man o ɓawo nduɓu gotel sai habre ummi hakkunde be Iraqi to on numtan 1980 to ha nder lesɗe arab en gabakiɗa wala lesdi zamanu Hafiz al-Assad on wala lesdi bawi ɓawo Iran sai Syria mai luttuɗum lesɗe arab mai fu ɓe wondi be Saddam Hussein hefti to wartite Iran ɗo wondi be Syria ɗo ha habre mai timmi daga ɓawo warti Syria mai ɗo vallita Iran ɗo vallita Hezbollah be Hamas be luttuɗum iri ƙungiyaji Falastini ɗo ngam ɓe habda be yahudu to ngam Hafiz al-Assad be Bashar al-Assad ɓe valliti Iran sosai ha vallutugo Hezbollah be Hamas ha ɓe yotti hamɓe woni bano ndugu ko jaburu kala ɓe Iran yiɗi naftoraki fu ɓe kaɗa Israila ɗanaki e leydi Syria woni lawol maɓɓe tunda Iran wala kerol be Lebanon wala kerol be Falastini ngam ɓe sai her Syria to her Syria kanjum waɗi leddi Syria laati wodi daraja ko kuma wodi bote sosai ha himɓe Iran ha ɗum ko ɓe yiɗi valli wato Falastini ko be himɓe Lebanon be ankani lesɗe arab en ɓe yahudi en nyami leddi maɓɓe to a laari nden 2011 wato 2011 ɓe ummini habre Daesh wato nde yimɓe bonniyanko'en ɓeɗo jaɓi laamu kadi ɓe ngaɗi ka yahuki lesɗe arab en eɓe tefa jippinki laamuji maɓɓe ɓe tefa jippinki laamu maɓɓe to dow nde wari dow Syria a laari on ɓe kafi Daesh ɓe sankiti ɗum ha nder leddi Syria be Iraqi to laarugo irin bote Syria ɗo warti Iran sai nde nasti habre mai to daga ɓawo ha hitande 2017 a laari ɓe heɓi nasaraku ɓe tiɗi be Daesh to amma ni no inde mai en wiya wayla fuuna ɗum Syria iga wakkati mai ɗum jungo Daesh be bo America mai ngam ɓe wodi nde ɗo soja en maɓɓe ha nder leddi mai ɓe timminai ɓe gabaki to ha waddi en wakkati ɗo
wakkati ɗo a hefti a laari ɓe waɗi haɓre be Hizbullah nduuɓu e lebbi ɗiɗi. To haa nder lebbi ɗiɗi ragare ɗo haɓre may ñaaɗi haa yotti a laari ɓe mbari Seyd Hassan Nasrallah mawɗo Hizbullah, amma bo yahudu en may ɓe laari haɓre ɗum ko meeɗay laarugo ɓe kafi ko ɓe tiggi leddi may. Yawwa naane yahudu en to ɓe ɗo waɗa haɓre hakkunde maɓɓe ɗum arande 1948 ɗum ɗiɗaɓre 1967 ɗum be luttuɗum ɓe waɗi gabaki ɗaya sey ni ɓe laara ha TV man en laarata, amma haɓre ɗum ɓe waɗi be Hizbullah lebbi ɗiɗi saaliɗi hidde ko ɓe daɓɓi haɓre may ɗo. To yahudu en may balmi ɗo yotta ha Tel Aviv, ɗo yotta ha Haifa, ɗo yotta ha gaɗa may ngam may bano luttuɓe yaranno bone naane kamɓe ɓe laara TV tan, to kam yande may ha nder haɓre lebbi ɗiɗi hamɓe ma ha saare maɓɓe. Yawwa ha saare bano ɓe yahata ɓe sakkina bom ha Beirut, misalji bo ɗo yotta maɓɓe ha Haifa ko gonga. Mi tammi ɓe wodi nde ɓe feri ha yahugo wuro ko malla ma ha heɓugo suudu ndu hanko prime minister je Israila. Wodi nde ɓe heɓi ha saare makko. To a laari ɓe yahi yeeso no kam no haani. So ngam warti nde ɗo ɓaawo ɓe ɗo timmina haɓre holli ɓe arti ɓe taski. Ngam tunda sulhu may kamɓe waɗi ɓe hefti ɓe arti ɓe taski ɗo ɓe ɗo tanna harɓe Hizbullah. Yawwa ɓe ummina je Syria bo ngam ɗume Netanyahu wakkati o wi'a o yerdi be sulhu ɗum ɓe waɗi be Hizbullah ɗo ha nder may o waddi kujeji ɗiɗi ko tati. Arande o wi ɓe darna nga o tiita Iran. Ɗiɗabre may bo hoje en Israila laafi ɓe yiɗi yawwa ɓe sembiɗina soja en may hefti nden bo be hala Gaza. To a laari haɗo ni tunda Netanyahu be hoore maako ɓe wi soje en Israila laafi, to ɓe ɗo hultira to ɓe darni haɓre be Hizbullah, Syria wawan nasta leddi maɓɓe, Allah jabta Golan hay ko kuma nende may koseje Golan. Ngam ɗum officially ko kuma dai en biya gwamnati Israila be hono yawwa to kanjum a laari sai ɓe taski ɓe yiɗi ɓe sukla gwamnati Syria may be ɗo be Golani en be Daesh en be noinde may hayatu tahrir Sham kamɓe Jabhat an-Nasr wakkati ɓe waɗi haɓre an wiyaɗum Jabhat an-Nasr wala ko ɓe waɗay. Ha woodi woɓɓe feere nder maɓɓe himɓe Golani en jotta ɓe laamata si ɓe jabti laama Syria ɗo, woɓɓe feere nder maɓɓe ɓe ɗo tuuma ɓe be iri noinde may bano ardiɗo kawtal ngal hanko Muhammad al-Shah ko mo ɓe mbi'ata Abu al-Julani emo nder mo Amerika waɗi ceede wi'i nanguɗomo fuu ko gadduɗomo fuu nda ko ɗum yoɓata ɗum ngam o tawama e waɗuki bonniyanki fuu. Yawwa nden bo majalisa mobgal duniyaaru ma na Amerika tan, majalisa mobgal duniyaaru ma e ɗaɓɓitamo. To a laari to na kanko tan woɓɓe feere ni ba kari ha nder ɓe wondi be makko jotta ko ɗon a hefti. To hande warti kamɓe on wari jippini laamu Bashar al-Assad. To amma manga wani Turkiya, leddi Turkiya on wondi be maɓɓe daga arande, nden Bature ɗo wondi be maɓɓe ngam ha balɗe ɗo fuu nde ɗo kiyana kesi mi nani dow radio Faransa ɗo wi'a soja en Faransa ɗon nder turtiɓe may ɓe waɗi jabti laamu Bashar al-Assad. Ngam may anda ko da ɓe vangay ha babal amma ɓe valliti ɓe no a andi fu hefti. Nda ɗum hande to joni lattaki ɗum waɗi amma e yiki maɗa ko waɗi leddi Iran warayi dari walliti Bashar al-Assad, lattaki Iran e Russia kamɓe wonno ɓaawo Syria. E yiki maɗa ko waɗi lesɗe ɗe ɗiɗi ko moye ɗon ƴama no waɗi ɓe mballitayi?
non bano arande ay hitande ujune ɗiɗi shappande sappo e goo nasti habre mai to amma to a laari leddi Syria no ba'i jotta ko wakkati mai nani ha nder mawɓe Iran mai ɗo wiya kamɓe ɓeɗo amsa ɓe hokka amsa ƴamɗe maɗo ko waɗi on yahay on valli Syria ha sende ɓeɗo ɗo waɗi jabti laamu sei ɗo wiya to ko wakkati min valliti ɓe arande ɗo maga wakita ay be no kamɓe on noddi amin min vallita ɓe arande be min woodi haaji fu dole officially ɓe ɗaɓɓita ɓe mon arande kenan to ɗiɗaɓre bo fayi on vallitan himɓe on nawai onon on watta habre mai ba ngam ko holli ha nder daga nde ɗo 27 min wiyata 17 lewru November nden yahugo 8 ko kuma 8 lewru December fa ɓe jabti laamu ha nder nyalɗe 10 to warti a kenan soje en ɗum Syria ɗo ha Idlib na ha Aleppo na ha be luttuɗum ga wakiɗa to ɓe yahi ɓeɗo maɓɓitina ɓeɗo maɓɓitina ɓe lawol tan ɓe sala soja en mai haɓata ko no famɗi to noyno on warirta daga leddi yasi on wara on vallita yimɓe ɓe ballitita ko no famɗi waɗata a faami ɗo mi nanata bolde maɗa mi nanata bolde maɗa bolde ta'i nam ananayam joni mi nanama joni woodi bolle ɗiɗi dow ko en soɓɓanto gotum dow ko darani soji en Syria ko waɗi ɓe doggata gotum leddi Syria ndi haɓɓama yeeso e ɓaawo woɓɓe ɗon mbiyata a ndaari joni nde hawre nden nde waɗi daga hitande 2011 yahugo 2000 ha e 1990 ha e 1990 nde ɓe kaɓi duuɓi har tati e ɓe kaɓa jippinki laamu Bashar al-Assad Allah waɗayi turtuɓe ɓe sukaɓe ɓe Iran wallitata ɓe njahi e ɓe mballita Bashar al-Assad nda Hezbollah nda ɓe Iran waddi to e ɓe ngaɗa noon sey lesɗe nasara en bo njahi e mballita ɓe e bonniyanko en ɓe ɗum wiyata terrorist e ko nandi e maɓɓe e bo banda terrorist woodi ainihin lundanko en ko ɓe ɗum wi'ata opposition ɓe Syria woodi hamɓe maɓɓe fuu sey lesɗe nasara en hawti ɓe mballita ɓe to ha yahugo fodde duuɓi tati ɓe mbawayi jippinki laamu Bashar al-Assad ngam nonno leddi Iran wari daraniɓe hocoyi haɓoɓe Hezbollah ɓe mballi to nde Rasha tawi ɓe lesɗe ɗuɗɗe e jooɗi nder lesdi Syria sey Rasha nasti hawre nden ɓaawo duuɓi tati to nde Rasha nasti hawre nde e ɗon walliti habdi sosai haa ɓe keɓi ɓe darniɓe to ɓaawo ɓe darniɓe sey latti lesdi Syria hombama ndi hombama kombol kallugol wala soranoɓe wala sodanoɓe sakiraɓe maɓɓe Arab en ɓe keddata kombiɓe nane ma sakiraɓe maɓɓe Arab en ɓe kamɓe ballutuno turtuɓe warɓe jippinki laamu ɗum ngam woodi wakkati nde ardinoɗo leydi America Donald Trump mo wi'i to lesdi Saudi Arabia yoɓatamo ceede ɗe wi yoɓan o ittay koniyanko en maɓɓe ko malla soji en America iga Iran so holli ɓe kuwa amma nda yoɓoɓe lesɗe Qatar lesɗe Saudiya en to nde hawre nde waɗi ɓe kombi Syria ndi wala yimɓe marɓe ceede maari e ngurto yaasi ngam wala luumo marɓe ceede fuu dilli lesɗe yaasi ngam waɗugo filuuji maɓɓe nden ndi hombama yimɓe ngarata rufa jarfu ko ɗum ɓe mbiyata e turanci ɗum ɓe mbiyata investment wala waroɓe ngaɗa jarfu muɗum ngata ceede muɗum ngam goɗɗum ayi ɗum fuu ɗum dilli tataɓol America yahi tawi e ɓulli nebbam Syria woni sey ɓe kombiɗi ɓe jooɗi ɗon ɓe ngodi soje en hakkunde 900 yahugo 2,000 soje en America kastaɓe e ɓe jooɗi e inare nden ayi nda ndi hombama nda ɓulli nebbam maari go America wari jogake ɗi nden filoɓe ɓiɓɓe wuro maɓɓe giɗɗo luumo fuu tunda luumo wala dilli yaasi
ɗum sey ɗum talkiɗini leydi ndin. Nde ɗum talkiɗini leydi ndin sey warti laamu Siriya wawata yoɓa koniyanko'en muɗum ɓe ɗum wiyata soji en Siriya. Bako nyande ɗum jippini laamu Bashar al-Assad lewru fu ɓurayi reta ɗum yoɓata sojijo kala koniyankejo fu reta joɓari mako nde lewru ɗum hokkata mo. To ɗum sey faɗɗi ɓe ɓalli ɓe go'o ɓe ngala balmiji. Kala ɓe ngodi sembe ko malla ɓe Iran ekkitini ɓe e ɓe mari sembe, Israila ɗon tokki duufa. To hamɓe nda ceede wala, nda Israila ɗon duufa nde ummi fu warti bano ekkiti to hawre ma e waje maɓɓe. Nde ummi fu kawai kala e yiɗi fu yaha e fera tan. To ɗum mi tammi hanjum woni go'o ko latti ko waɗi soji en Siriya ɓe ngala sembe daraki ngam wala balmi wala ceede. Nden bo ɓe ngi'i duuɓi ɓe ngaɗi e ɓe ndari ɓe ngi'ayi yeeso ɗum gotum. Nden ko ɓeddi gotum fahin hitande 2011 nde bonniyanko en nastuno Siriya ɓe nangi soji en kala soji en ɓe kewi ɓe nangi ɓuri 500 ɓe pat maɓɓe ɗuɓɓe fu mbaratan. To ɗum hunde ko wolwoɓe ko ndaroɓe siyasaji Siriya mbi'i waddi soji en maɓɓe mbawata ndaro kaɓa, amma mi anda an bo mijo maɗa ko ɗum gonga. Ɗo kanon no a hefti, amma wato to en laari wato bana jotta no leddi may va'i, leddi Siriya may va'i ɗo bano a wi ha nder duuɓi sali ɗo may banni ay. To iri lesɗe ba Iran ɗo wakkati may a tawan ɓe nastata kuje ɗum ko laati ɗum gomnati Siriya ko gomnati Ba'as ɗum waɗata ɓe soja en muɗum be bo ɗum ko doggata ha nder saare. Sey ni ɓe vallitan be ko ɓe wawata ballugo. Ha nder may ni Iran be Siriya ɓe fu ɓe ɗo hombi ɓe lesɗe. Sosai kombon nawol. Kombon nawol ɗum meɗaka ma ɗum Trump arande zamanu Trump arande. Ko ngam may jotta en mbi'a ɓe jippini laamu Bashar al-Assad ɗo, Iran woodi kampaniji ɗum ɓe kafi ha nder Siriya. Ɗum ɓe tiggi nder Siriya. Musamman ha Aleppo ɗo toton andi gallure jawdi ɗum Siriya mai woni. Ɗon woni lumo maɓɓe, ɗon woni gallure lumo leydi ndi. Risku leydi ndi. Iran woodi kampaniji ɗum mapindiji ha nder mai ɗum waɗugo assembly ɗum motaji ɗum ɓe watta ha Iran. Daga Siriya ma Iran ɗo sora motaji ɗum daga leddi yasi ɗum ɓe kafi ha nder Aleppo ɗo. Iran ɓuri waɗugo nder asar a hefti ha jabtugo la Siriya ɗo dow kala leddi fu. Ngam iri kam ɓawo ɗon bo nden ɓawo ɗon mata a ndari nama lumo tan ai ko Hizbullah kala ko ɓe keɓata fu nden e ɗum tokkira Siriya. Ko hamɓe yahugo Hamas ma kala ko ɓe keɓata fu ɗum tokkira. To Siriya wala ɗiɗi fu ɗi gaɗatako. Nden bo hamɓe faddani Iran, kamɓe kadi Israila ɗanaki Israila kabdori e Iran. Ɗo komoi andi bani. To ngam may ha ɗo mi wiyan Iran ɗo waɗa ko wawata ngam kanum ma to a laari nder leddi may ɓe ɗo habda on. Jotta ceede Iran ɗo a hefti ɗon lesta on kala nde feti. Iga zamanu Rom hitande 2017 o vurti nder noynde may JCPOI. Narral ɓe ngaɗuno ngam yofuki kombol gongol ko Iran. Kamɓe ma ɓe ɗo habda. Ha jotta a laari ko nde beeti fu sai to a laari wato ceede maɓɓe may daraja ceede maɓɓe ɗo lora ɓaawo. So ngam may wato en gartai dow yanuki ceede Iran ngam ɗum hunde maunde. Ko gimmi ɓedduki bako shotten dow haala wallinde ko waɗi Iran warayi walli Bashar al-Assad e bolwi ko tammiɗe. Nden bo kanjum woni gonga mawɗum ko haɗi Siriya soja en mun daro kaɓa ɓe ngala ceede ɓe ngala balmiji e ko nandi e majum. Woodi boofol gongol ngol hanko mo ɗum tuccitini laamu mum Bashar al-Assad o waɗi.
leddi Iran wi wallanmo. Leddi Iran waddi ɗum ɓe mbi'ata tokkere soje en waɗi ɗiɗo, bataliyo ɗiɗi. Ɓe ɗon Iran noddimo wimo min ballitete, amma ɓe soje en ɓe min gaddata kastaɓe dole ɓe giɗi wakkati ɓe jotto, ngam nawai ɓe jotto dole ɓe jottodo e ko ɓe kaɓira. So Bashar al-Assad wiyata a'a wala ko ɗume, na heɓe ngari. Ko waɗi? Yimɓe ɗuɓɓe anda ka mbiyaymi. Bashar al-Assad o fuɗɗi narruki e sakiraɓe mako larabanko'en. Ɓe hombunoɓe mo ɓe o habdi, o fuɗɗiti o wari o fuɗɗi narruki e maɓɓe. O wanci woɓɓe ma dokkimo cede ɗuɗɗe dow o fuɗɗita wartuke, ngam ko waɗi Arab en ɓe nawai ngam yiɗugo mo ba, a'a ɓe tawi Arabjo ba maɓɓe, lesdi Syria bo wala no bolwira diina Islam a waɗayndi. Lesdi Syria wala no bolwira lesɗe Arab en a watayndi. So sai ɓe tawi o ɗum sakirawo maɓɓe, ɓe kabdi ɓe ittamo o ittaka, nda o hoti joni woje Iran, o warti sakirawo Iran, ko Iran yiɗi fu waɗata, ndikka foɗoyen mo. Diga ɗon sai Saudi arti turaki minyum bi'eteɗo Bahrain, hamɓe arti waruki ɓe tefi ɓe tiggi office shimaku maɓɓe, ɓe gartiri naral maɓɓe e non Saudi Arabia e hore mum turi ɓe fuɗɗi narruki ni an kam, a fami? To Bashar al-Assad ɓawo ɗon lesɗe Nasara en ɓe tefi narritaki e Bashar al-Assad hamɓe ma. No ɓe tefiri narritaki e Bashar al-Assad kanjum woni, e neɓayi ɗo NATO e hore muɗum e lesɗe Arab en ɓe timmini narruki e Bashar al-Assad, gam ko waɗi tunda o jaɓi o yerdake, o ustay ko o waɗata, o hokkaɓe bawal ɓawo, ha minon ɗo a tawai cuuɗi sakuki habaruji ɗuɗɗi bolwi dow non no lesɗe Arab en lesɗe Nasara en giɗi narritaki e Bashar al-Assad. Hanko sai ɗumi narral ngal nde ɓe kollimo e ɓe giɗi narritaki e mako, nda Arab en ɓe kolli narritoto e mako, ngam majum sai latto na lallai sai to o darake Iran tan, ngam wawuki mako ɓawo Iran hanjum waɗi ɓe guytiri ɓawo. To ɗum e ɗum nder ko waɗi nde o wi Iran munya, Iran bo sai munyi. To go'o kenan, ɗum Iran wawata ɗacca Bashar al-Assad to nano, ko ngam soji mako daraki. Nde Iran tawi non holli waran, nde o holli munye, o tammaki no ɗum waɗan, ngam ba mbimi diga maɓɓutuki hamɓe e hore maɓɓe jaɓuɓe laamu joni ɓe tammaki no ɗum yawirai bani, ɗum hoyrai bani. To Bashar al-Assad ko o hammito ma haure nyamimo. To anduno diga aran to accino Iran waran, Iran nasti leddi nin da hala wati. To hamɓe ma Rasha ɓe fuɗɗino walluki mo, ay ta a ndari nde turtuɓe ɓen ngari ɓe jaɓi Aleppo e nder jawɗum, Rasha sai yahi waɗi ka wuluki ainihin jaburu maɓɓe wondu Idlib. Rasha hoshino ay piroji muɗum fuɗɗi ferluki nokkuje maɓɓe. To amma a fista ɓawo yeso, a fista yeso ɓawo e firta. To hanko bo ɗiɗaɓol ko waɗi Iran e Rasha munyi. Go'o ni ta a wallita e neɗɗo bano mbiɗa, dole hanko ma ngi'a ko o waɗata. Ɓe tawi soji en maɓɓe woɓɓe fu ngaɗi ka dogguki e dilla Shalake Ndaro. To nde soji en maɓɓe dillata Shalake Ndaro, Rasha fuɗɗi walluki, tawi ɗum yahata, sai hanko ardiɗo kugal ngal Tayyip Erdogan, ardiɗo leddi Turkiya, sai o andi o wawata to Iran e Rasha nasti haure nde, no waɗi fu sai dai o waɗa ko watta, amma o jaɓata lesdi Syria. Sai o noddi ɓe o wi'i ɓe turtuɓe les amin ɓe ngoni, ko ɓe nasti ɓe memata giɗaɗi moɗon, ɓe memata jawle mon, ɓe memata yimɓe moɗon, ɗum minon les amin ɓe ngoni. O hokki ɓe, o tabbitinani ɓe dow wala ko heɓata ɓe hamɓe ɓe, bo non ɗum waɗi.
Iran e woodi soji en e woodi bo ɓe muɗum ɓe waddi sukaaɓe Rasha ko moye andi nokkuje maɓɓe ɓaawo Aleppo seɗɗa Latakia ɓe fu ɓe ɗon wala e ɓe turtuɓe njahi memi to nde ɓe tabbitinana min memata ɗum moɗon ɓe tawi soji en e dogga dole sai ɓe wala no ɓe ngaɗa wakkati dilli ɓe acci laamu mako jippi goɗɗi dai min e miijo am kadi mi anda ko ɗi bo woodi ko mbiyata dow ko mbimi ɗo to woodi ko ɗo ka nonno seni tan nde banni arti feƴi bo jotta ko waɗa woya maɗa ɗum waɗa ni a wahay ɗum ngam sai ɗum heewa waɗina to a waɗayno ɗum ni ina ni ba da ɗum ɓuri wangirke sosai to woodi no mbaylitira ɗum ngam ɗum ɓuray heɓuki to ɗum ɓattinima ta a waylitayno ɗum mi tammi joni e ɗum dari sai ngaɗa ɗum waalo Modibo Ibrahim diga nane emin bolwa min nanayi kamaɗa an bo lallai kam min Ibrahim an heɓi ɓilla ɗo hirde nden fu amma joni alhamdulillah joni ha min nanuma amma bako hanko Modibo Tahir o fuɗɗita wartuki maɗa a jayndiyankejo a tokkiɗo ko waɗata to noon kan ala seyne bano kaaloɗa kan retani tokkai maɗa Modibo Ibrahim woya maɗa e ɗum waali ko e ɗum dari sai a habda wallin ɗum sai min witinoyma Modibo Tahir a fondina ko dai ɗum sali walaki waɗi daidai ko waɗai joni ta a ndari min aygol heewi ko waɗi ngam ma e ɗum ɗan waali seɗɗa non gam to e ɗum waali ɗum ɗum ɓuri hebbinki babal ngal tinda non ɓe ngaɗiri ɗum mi anda téléphone maɗa ni ɗum waɗi ko ni to mi wanni ɗum ɗum holli to ai woodi e memata Modibo Ibrahim sai ɗum waylito ko a wayliti ɗum e nder ɗuɗɗum maɗa ɗum so yeso woodi e memata memi e hoore moɗon on gi'ay ɗum waylitake bako ɗon Modibo Ibrahim emin nanuma no mbiɗa an bo miijo maɗa dow ko feɓɓoto ɗum so bano mbiɗa ala seyne ɗon ngam ko ɗuuɗi ni ko yimɓe wi'ata kanjum woni ha e woodi woya maɗa waylitake ayi joni ɗum wotti sosai amma Modibo Ibrahim ta habdayno ngartira ɗum non ɗum to min ɓaditinima ɗum ɓuray wanguki to yaha Modibo Tahir o waɗana en sharha hidde ko a fuɗɗino wolluki boliɗe maɗa dow ko darani miijoji maɗa e dow haala ko boluminane seɗɗa so noon min kam miijo an ala seyne kanjum woni bano woɓɓe rokkata miijoji maɓɓe woɓɓe ɗon wi'a Turkiya e lesdi Amerika en hamɓe hawti hoore ngam ma tarfuki laamu Asas ɗon ma ngam ma hiɓuki hayri Israila yajjina babal mum nden bo to en daari walnde go'o ɓaawo yanuki laamu Asas Israila yaari piyanɗe haynama yaruki piyanɗe tam prime minister maɓɓe hoore muɗum wurti wi'i ɗum ɓe ngaɗi ka tappuki leydi Syria hanjum walliti do'aki laamu ɗum nder jawɗum prime minister jo maɓɓe wangi wi'i kama na ma wai hala iga Bashar al-Assad on maɓɓe ɗo mbiyana kamɓe on wato piiɗe maɓɓe Modibo Ibrahim habdu waylutuki woyama bako ɗon naam mi nanma malam Tahir bismillah naam wato arande may ni en mbiya bononda ka waɗama kanjum ngam wato en laari jotta nyalɗe yottayi ko asayere ko Bashar al-Assad acciri laamu amma
ko kuma yiɗi dow Syria ɗo lallay na hayro an ha leddi may ba, nden bo ha lesɗe may gabaki ɗaya. Ngam arande ni Israila ɓeddi sembe, nden ɓe ɓeddi laaɓingo leddi Syria may. A laari jotta kala ha balmi ɗum gomnati Syria mari no nane gabaki ɗaya, ɓe tokki ɓe fiiɗi gabaki ɗaya. ɗum jirgije konuna, ɗum jirgi ay ɓe nasti e hoore maɓɓe ma ha les Damascus joni soji e maɓɓe ngari to jotta hakkunde maɓɓe ɓe ɗo gaɗa Damascus ɗo hakkunde maɓɓe be soje en Syria ɓe bi kilomita salai 20 nden ɓe maɓɓi kerol ɗum woni hakkunde Syria be Lebanon, ngam ɓe ɗo seka ko kuma ɓe andi dow kujeji fere ɗum Hizbullah heɓete daga her Syria on. To banda kanjum fahin wato masibo manga komin hulata fe'ata kanjum on gomnati ɗum Jolani en kafi jotta ɓawo ɓe wato gomnati ɗum ɓe tiggi kesum yowwa ɓe wawata nde ɗo doggingo leddi may ba, ngam ɗume ɓe woodi wato no wiyata ƙungiyaji wato wodi kawtal yimɓe ɗuɓɓe kawte fere ɗum mari balmi ɗi waɗi 37. namita anti ham ɓeddamma bako asawere bako ɓe fuɗɗa yahuki Aleppo ɓe barbartiri ma e Idlib hakkunde maɓɓe ɓe barbartiri maɓɓe ko to hiddeko ɗon ma Jolani may ɗo hiddeko ɓe fuɗɗa habre ɗo fa o ɗo waɗa hunde ɗo ha Idlib may ha o woni no ɗo a hefti ha Idlib may ha woni ɗo ɓe himɓe may yiɗamo ɓe vurta waɗa zanga ɓe yiɗa Jolani, sai nda ɗum jotta warti kanko jaɓi leddi may gaba kiɗa. To jotta no a tammi ɗum tan latugo to alaa ɗo bokkuje on ɗum sai dai en biya Allah hoynu tan. To amma e yiki maɗa Tahir nde a andan ɗo lesɗe ɗe fumaje joni en andi hanko e hoore maako Bashar al-Assad wato gotum komi wolwayi aybe maako hanjum woni nde o heɓi hawre nde a de'itina maimako o daro o wo'itina laamu maako ɗum gasa o foɗowa yimɓe o ɓedda nastinki yimɓe leddi ndin o ɓedda omtuki ceedon kon o heɓata seɗɗa e mbolwi o woodi ɓilla ɓe kombimo ma sewi hanko e soji en mawɓe ɓe ngaɗi ka wujjuki jawdi leddi ndin ɓe foɗayi yimɓe ɓe ngaɗi maɓɓutuki kuuɗe ɓe ɗon de'iti tan hamɓe tinda ɗum hombiɓe eɓe jooɗi tan laamu e dilla soji en ɓadiɓe mo hamɓe tan woni heɓoɓe goɗɗum to warti famarɓe woni ɓe yaasi fuu o darnaki ɓe nden nde o andi ɓe fiimo Allah waɗi ɓe jippinayimo da o woɗɗitinino ɓadinki yimɓe ko ngam o andi no ɗum waɗi fuu ɓe giɗamo amma no woni fuu da nguyka ceede nguyka jawdi ndi Allah waɗan leddi ndi na ɓe gujjayno ndi o maɓɓita laabi ɗi o waɗanno bano misali ndemri ceedon kon o heɓata maimakon ɓe ngaɗa ka hoosuki kon hanko e mawɓe o maɓɓitana yimɓe gese yimɓe ladde ɓe mbo'itanana ɓe goɗɗum ni ko o wawata seɗɗa ɗi fuu ɗi ngaɗaka hanko ni nde laamu tuccitinaka non o waɗi ka waɗugo jonde maako woɓɓe fu ɗon mbiya ngam o heɓi wallinde woje Iran na seɗɗa o heɓi wallinde woje Iran ko wala ko wawata fu gam yiki to emo jooɗi ɗon woni Iran e woodi sembe amma mi anda ko mbiyata an bo dow ko yimɓe mbiyata haala bano dow nonno mo ɗo kujeji on na komai wawata andugo sai to a waɗi bincike sosai amma andugo no iri laamuji lesɗe Arab ɗum va'i ɗum Syria ma vurtai nder mai to wala kilni ɗum ha nder mai hefti ɓe ho'a jawdi himɓe ɓe waɗa ko ɓe yiɗi himɓe ɗo nder ɓilla bo ɗo kam tabbas on to joni naam mi namma nanama to en ndaari lesɗe Arab en joni Allah seni to a wi'i Iraki, Libya, Yemen, Sudan, Syria lesɗe Arab en jeweego o joni
ɗe fuu maaje ɗe ngala laamu gootum boɗɗum jooɗiiɗum. Ɗi fuu maaje ɗe ngarti sey hakkunde yimɓe e yimɓe, hakkunde maɓɓe hamɓe e hamɓe. To en ngaɗi misali Sudan, a ndaara ɓii Sudan o wara o fiɗa ɓii Sudan o wi'a Allahu Akbar. Oya ɓii Sudan wara fiɗa ɓii Sudan wi'a Allahu Akbar. Nde a neɓi nder Arab en ɓe, ko waɗi ngiiɗa ko'e maɓɓe ndari en jaɓi woodi woɓɓe yaasi woodi, amma ko waɗi ngiiɗa lesɗe Arab en ngartiri hoore mum ni en ɗaccuka wiiki ko nasara en ɗon e ɗon, amma ko waɗi ngiiɗa lesɗe ɗe fuu ɗe limmi joni lesɗe Arab en jeweego ɗe fuu maaje wala leddi ngori jooɗini na haala jonde jam marndi laamu geetum bi'eteeɗum laamu wala. To ɗo nder kanjum ɗo sey en mbi'a sey en ho'itiram daga ɓaawo iga arande ɓe jippini ha nder nende ma ha wakkati konu duniya arande, wato diga sa'i nasara en laamino lesɗe ɗen ma. nasara en nyaami lesɗe julɓe dawla usmaniya ɓe sankiti ɓe tayti lekkol mai ɗo. To asli mai daga ɗon woni, amma be non fuu en mbiyata araɓe mai wala aibe hefti ngam ɗumi ɓurna maɓɓe fuu ko mo yiɗini hoore mum on. A hefti ha nder ardiɓe araɓe mai ko moye fu yiɗini hoore mum, wala mo lestinta goɗɗo feere, wala bo fahin mo mari wato en mbi'a numo ɗum waddugo jahal yeeso jeyi leddi, oɗo numa hoore mako tan. Ɓurna fu kanjum on dasi banni ɗo. To on konne en bo heɓi sey nasti. Gonga na'am. Ngam konne en heɓata nasta sey to on wala hawtal hoore hakkunde sey to on omtaniɓe laawol babal ha ɓe nastira maɗa ɓe heɓa. To alari ngam mai bo sosel mai kanjum on. Nden bo fahin wakkati ɓe ta'i lesɗe ɗo ɓe andi banni fi'an, ngam bo ɓe ɗo habda no ɓe watta fu ngam ɗume latata walata woodi hawtal hoore ha nder ha nder kala leddi fu ɗum ɓe mari. Mi hokkete misalu ni bana jotta Iran a hefti, to na hawtal hoore ɗum ɓe heɓi ɓaawo ardugal en mbi'a ɗum ɓe heɓi ardugal diina ɓe heɓi 1979 a hefti, to da Iran sankitino. Ko waɗi bo Iran ɗo ma bana lesɗe luttuɗum a laran ɓe woodi iraninko'en mai farisanko'en, ɓe woodi arab en seɗɗa, ɓe woodi kurdanko'en, ɓe woodi azari, lekkon ni ɗon ɗum le'i wato ɓe habdi ɓe sendira ɓe, amma laatugo ɓe woodi hawtal hoore abe ardungal a hefti warti konne en jotta hande en ɗo wi'a duuɓi 46 ɓeɗo habde sakkitigo gomnati Iran saldiri ɓe be bone ɓe waati ɗum fuga. To a tawan lesɗeji en voli ɗo fu ko Libya ko ɗume be ko nandiri mai, a tawan wato ko fuɗɗi fitina ha nder maɓɓe ni kanjum on sende kawtal hoore ɗo. Ɗum ko moye ɗo numa hoore mum, ngam mai sey a tawa warti konne en bo heɓi en nastorde. Gonga. Laaru ba Sudan mai ɗo nonnon hande hakkunde haala ardungal on fuɗɗi fitina mai, nda ɗum ɓe sankiti Sudan. To joni bano mbimi to a ndaari hakkunde Arab en e Arab en, hande to a ummake diga Cameroon a wawai nastugo Nigeria ko a wala ɗerewol. To a ummake diga Ghana a wawai ngara Nigeria, ɗalka lesɗe ECOWAS. To a ummake diga Nigeria a wawai yahugo Chad. Amma Arab en kala leydi ndi anduɗa fu ɓe Arab en ɗemgal maɓɓe goo, ɓe nannantirai, diina maɓɓe ma kusan ka ngota. Amma ɓii Tunisia wawata hulta nasta leydi Libya wala ɗereji. Nden ɓii Tunisia wawata hulta nasta nder
Masar. Nden bo ɓi Masar wawata hanum ma hulta nasta nder Tunisia ko ɗume sai e ɗereji hakkunde maɓɓe. Nde on neɓi e ton to on bolda e bano sukaɓe maɓɓe, hamɓe bo no ɓe mbi'ata on ɗo en andi laamiɓe kan en mbawa mbi'en woɓɓe shodama, woɓɓe bo en ngaɗa non ngal laamu. To nde an neɓi e lesɗe ɗum ɓe mbiyata jaziratul arab ɗon, lesɗe arab en e Iran en ɗo, to on bolda e ɗum mbiyeten talaka en maɓɓe yimɓe noon, hamɓe bo no ɓe mbi'ata on dow soyde narral hakkude arab en. To soyde narral hakkude arab en ha hotan ha ardiɓe mai on, ngam ɗume a tawan bature en ɗo iga wato nasara en nasara en iga nasara en mari lesɗe julɓe, ko ɓe haddata fuu kanjum on ɓe sendira hakkunde julɓe. Ha nder mai walama ba araɓe, kamɓe on asli julɓe kam. Ngam mai ɗo ɗon nder en mbiya shirya maɓɓe ɗum talata wato arab en ko ma julɓe hauta hoore maɓɓe. Ngam mai kanjum waɗi a lara kala leddi a yahata fu sei to a mari haje visa, sei to a mari haje ni, sei to a mari haje ni. Nden laata wato hunde ɗo hakkunde mo on narata. Laaru ko fe'i hakkunde Saudiya be Qatar duuɓi salidi wawat e ta'i ɓe ɗum heddiraɓe on. To a laari ɗiɗi ɗo ngam sei ɓe muñi ɗirta sam, ko moi hoore mum tan andi. To amma asli mai ni bami wi'atama wato onon on hokkata lawol ha konne en mon nasta. To amma ba jotta to en ho'i lamlamɗe lesɗe fere musamman ɓurna fu nder arab en ɗo, bana a itti bana jotta Tunisia ko Algeria be ko nandi, en vi'a ɗo kam ɓe ɗo waɗa iri suɓol demokradiya ɓe subta ardiɗo. Amma to ɗum lesɗe bana partial gam lamlamɓe ɓe mari, ɗum lenyol on lamata. Ɓadake Saudiya a hefti ɓadake duuɓi temerre ɓe ɗo lama. Nonno to a ho'i iri Qatar ko Emirates ko Kuwait en, a tawan lenyol gotel on lamata. To a tawan ba jotta mi hokkama Jordan, jotta Abdullahi Jordan a tawan dada mako ma bature nder nende men nasarajo, yawa nasarajo on. A hefti ha nasara ma nonno to a numtan no o jaɓiri laamu, baba mako Hussein nyawɗo, ɓe ɗo walli ɗum ha lesɗe hunde ɗo nasara en ɗo. Amma nde o ɓadake mayugo ɓe tabitini o mayan, sei ɓe wartiri mo nder nyalɗe seɗɗa, so o canjinimo laamu mai, ɓe wanni ɓe no ɓe yiɗi ɓe waɗi Abdullahi, ɓe itti miko mako nyalɗe 14 bako o maya. Bappa mako woni donowo laamu ngu. Yowwa balɗe 14 bako bappa mako maya, sei baba on ko e hakkilo mum ko walango enen ɗo na ɗum ɗume ɓe mbayliti ɓe mbi ɓiyiko Husaini ronata mo. To ɓiyiko o bo ko nyande ɓe dokki mo laamu, yimɓe ɗon ndena ndara bappa mako, min emi numta nyandere nden bappa mako on waray hofna mo na ko wawata hofna mo, bappa mako wari hofnimo bano kowa hofni mo. Nyande baba mako maayi ɓe kolli ɗum non. To jon en so'ito Allah sene ndaren ko tammiɗa e yiki maɗa woni wattam leddi Syria, ko tammi lattaki e maari ko do'a nder maari bano laamu. Ayi hande ɓe andini wodi goɗɗo hanko ma inde mako Muhammad al-Bashar hanko to Muhammad al-Bashir ayi wakkati Julani en won ardino Idlib, kanko on gomna Idlib. Alari jotta ɓe ɗo ɓe hokkumo prime minister je Syria mai. Ko ngam o ɗo huuda be Julani mai ko joɗi. To manga mai ɓe narrayi aida o wawata no o waɗa gomna e wuro ngon o bo e joɗi to ɓe narrano e mako. Yowa o narri e mako, o narri be Julani mai. To amma manga mai min ko mi larata jotta ardiɓe Syria ɗo, Julani en ɗo,
en rena ni en laara ko yeeso waddata, amma komin tammata kam ɓe wawata ardugo leddi mai fuu. Ngam laatugo bo a laari noyende mai nasarenko'en ɗo haaje maɓɓe kanjum on ɓe sankita kala leddi arab en ɗum marata sembe ɗum hawata be israila. Syria bo to heɓi bawɗe to sankita israil. Ngam mai haaje maɓɓe to hakkilai jotta ɓe accan ɓe kamɓe on hokkata kawte koɗen ha nder leddi ɓe haɗa ɓe jone jam arande ego ha duuɓi ɗuuɗa ragare mai ni ego ɓe senda leddi mai to ha ɓe yiɗi ma ɓe jona jam. To amma hiddeko mai jotta woodi kungiya Daesh ɗum ɓe haɓi be muɗum ha hitande 2011. Ɓe loran ɓe umma ha nder Syria. Ɓe lori ummi bo ɓe habdan a andi Daesh mai ha nder Iraki ma ɓe ɗon. Wato ɓeɗo min mbi'ata bonniyanko'en ɓe ɗum andiri bano bonniyanko'en ɓe ɗum andiri ko terrorist e ko nandi e majum. To ɓe ɗon ngam nane ɗo fu woodi clipji feere mi laari ha nder Syria mai ɓawo balɗe ni ɓawo ɓe jaɓi laamu ɗo ɓe ɗo vola kujeji feere ɗum wato na jonde jam sam ɓe yiɗi ha Syria be ma lesɗe arab mai gaba kiɗa musamman Iraki. Hefti ngam mai Allah ni hoyno, amma wato ko mi larata ardungal maɓɓe ha hunde ɗo ha Syria jotta ɗo kanjum on yahan ko da to hakkilai dow ɗo nduɓu ko duuɓi ɗiɗi to hakkilai hunde ɗo ɓe nastan kaɓe hakkunde maɓɓe on tan. Hefti to yehi neɓi yimɓe ɗuɓɓe bolwa ko nandi e ɗum. To yehi neɓi to hakkilai sai ɓe ɗaɓɓita feccuki lesdi mai. To wannai ɓe bo to hakkilai habre mai nastan ha Iraki ma in particular. Iraki hefti fuɗɗirta. Hefti to seni tan yimɓe Iraki hashdu shabi ɗum ɓe kafi ɓawo Daesh ɗo valliti sosai. Wato sukaɓe haɓoɓe ɓe koshi sukaɓe haɓoɓe nanguɓe darani sa'i ko ɓeɗo nanguno wuro Mosul lare Iraki hamɓe bo ɓe ngari ɓe dari ɓe kelani galluje Shi'a en bano Fallujah e ko nandi e bano Najaf ɓe jahi ɓe dari ɗo fu ɓe kadi na to na ngam maɓɓe mi tammi hidde Syria be Iraki mai fu hisattano wakkati mai ɗo. Ɓe waɗi ɓe mari tajruba ha nder kaɓe duuɓi saliɗi ngam mai jotta ɓe accata bo Daesh lora umma ha nder Iraki. To ɓeɗo bo julani a larata ɗo ngam ɓe woodi fikra ɓe woodi numo iri ɗum hefnugi julɓe daga arande. Ngam mai jotta ga o warti shugaban kasa o soyata gaba kiɗa. Ko kuma ɓe o wondi feere lutan mo ɓe yaɓe waɗa ko o yiɗa. Ngam ko kanko o woodi laamu jotta o woodi feere ɓe heɓi laamu amma o feere ɓe canjata. Hefti ngam aqida on aqida canjatako ngam nyalade gotel. Hefti so ɓeɗo heɓi nder Syria nden ɓeɗo heɓa bawal ɓawo Turkiya hefti be bature ɓe yiɗa joɗe jam ha nder Syria mai. To jon bano lesdi Iran leydi jawtindi ndi giɗen e mari jarhu e mari jawdi ɗundi nder Syria nden bo hayre ndi nane ma Syria ndi naftortono yaranki Hizbullah walloɓe ndi e ko nandi e mari. ɗume woni to en daari gaba goo naway nder lesdi Syria tan ɗume woni wattam leydi Iran? To Iran ɓe yiɗi be ɓe yiɗa fu dole ɓe nasta habre ɗo. Ko waɗi ɓe nasta habre ɓe nastan habre mai dole ngam ɗume yande Syria sankiti ba sankiti ɗo Iraki sankiti ba sankiti ɗo to Iran on
ɓe nasata ngam jotta ɗo Daesh ɗo nasta nder Iran ay a wodi habaru ay ɓe nastino majalisa dokoki Iran, majalisa dokaji Iran ɓe yehi hawrire Imam Khomeini hubbare mako ɗum woni Tehran ɗo ɓe fetti bomji ɓe nangi ɓe yehi Shiraz wodi hubbare Ahmad ɓe biyata to kalma ɓe heɓi ɓe mbari himɓe ɓe ɗo nasta Iran mai ngam mai yende Daesh heɓi bawɗe ko ha Syria mai ko ha Iraq to Iran on ɓe tokkita ngam mai Iran bano ɓe waɗino duuɓi 2011 ko 14 ɗo to jotta maɓɓe dole on ɓe nasta habre ɗo daga nde nastai Iran so ngam mai jotta to ɓe heɓi ardiɓe Syria mai a hefti yerdi be maɓɓe wato ɓe vallidiran a hefti to Iran wawan vallita ɓe maɓɓe ɓe joɗa jam amma laatugo ɓeɗo ɓe ɗo les bature en ɗo ɓe ɗo les nasara en ɗo chaɗɗum ɓe yerde be Iran nga andi yande alat ɓe nasti Iran ɗo ɓe nasti Syria ɗo halde ma sai nde ɓe yehi embassy Iran ɓe sankiti ko nder na'am hende ɓe nasti nder ɗo ɓe nasti embassy Iran sankiti ko nder mai ngam mai wodi konnego ha nder mai to amma ardiɓe ma on mari na ko feere tan waɗi ko ɓe yiɗi ɗo bo wallahu alam a hefti amma andi ta hawti yimɓe ɗuɗɓe nane ma a relata iri ɗi a heɓata to kanjum man to amma to hani gwamnati Syria jotta ɗo ɓe sali hawtugo hoore be Iran ɗum ni en joɗa jam tunda maslaha Iran on Syria joɗa jam a hefti ɓe wawan ɓe doggina jawdiji maɓɓe ɓe sigi tottoɗo a hefti leddi mai yaha yeso to a yi'a bano hanko Erdogan nde latti o wodi o wolway ɓe nananaymo o wawata o waɗa iri bano ɗum lattaki a yi diga nastuki ɓinare nden ba mbiɗen nokkuje Iran ha joni e mari filuji ɗuɗɗi e mari bo soji en ma e nokkuje goɗɗe amma ɓe nde ɓe ngari ɓe jahayi ɓe non bo ɓe Rasha fu ɓe jahayi ha ɓe ngoni ayi bano nde latti na bano duuɓi ɗaliɗi ɗiyano hitande 2011 nde ɓe nastuno hamɓe tan ɓe ngala leydi gondi mawdi kollori ɓe waɗuni amma joni bano ɗum nani ministajo hakkilanke shungullaji leddi yasi Turkiya e wi'a min andi ɓe andi min holli hamɓe komo e andi to a yi'a bano hamɓe ɓe mbawata wiki to on andi laamu ɗum bano nyiri ko moye waɗa jungo muɗum nyama ngam majum ɓe mbawata ittuki juuɗe ɓe wakkati go a yi'a bano ɓe mbawata waɗuki non to jotta kam ego ɓe tokkitinan ɓe amin ɓe tokkan Turkiya hala wakkati ɓe waɗata sembe bana gwamnati mai kenan tunda ɓe wonni amma yende ɓe waɗi sembe goɗɗo wodi laamu waɗi sembe o tokkata goɗɗo feere arande kenan nden ɗiɗabre bo fahin Turkiya ɗo na ɓe wala bawɗe dow maɓɓe fu ai hunde mai kungiyaji mai ɗini vagare ɗi ɗuɗɗi ɓe wawan marugo ɓe hunde ɗo bawɗe dow iri Golani en be luttuɗi feere amma luttuɗi feere ɗo baturen ɗo amin nde mai nasara en ɗo kamɓe on mari kungiyaji mai feere a hefti ai to ngam mai jotta ɗo hunde ɗo ɓe vi'an ngam kamɓe on fuɗɗi ɓe maran bawɗe dow maɓɓe amma tokkata wato to ɓe musti njumri laamu ɓe keɓi ɓe musti njumri laamu ndi nasti jungo maɓɓe wato a yi'a bano boliɗe ɗen ɗe mbaylitoto ɓe waylito tabbas ɓe waylito a hefti no laamu ma va'i a hefti a hefti ngam mai ɗo on mi larata to amma ba Iran tunda ɓe ɓuri ɓadugo be Iraki a hefti ɓe waɗan no ɓe watta fu habre ɗo ta nasta Iraki to joni nane ma ɗum wino hamɓe sukaɓe Iraki ɓe Iran wallutuno ɓe ngari ɓe faddake hakkunde leyɗe ɗen ɗiɗi mi anda ko wodi hama e soji en Iran nder ɗon Allahu alam ko nanoton hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi ɓe wodi ni en vi'a irin
ko mbiyete yarjejeniya en ɓe ngodi narral hakkunde maɓɓe narral famtandira ɗum ko shaafi ha shaafi wato hoolare leddi be ko nandi mai ngam mai ɗum ɓe wawan waddugo soja en maɓɓe nde iraqi mari haaje fuu ngam maslaha ko kuma hoolare heɓugo jonde jam ha iraqi fotan be heɓugo jonde jam ha iran ngam mai dole on iran ɗaɓɓita ko kuma wato laata ko ndey ɗo wondi be iraqi ɓe tabbitina jonde jam ɗo ha iraqi ngam kanjum on jonde jam maɓɓe. To en nastu lesɗe arab en luttuɗe hamɓe mata a ndaari lesɗe arab en ɗe ngala fitina ɗen banda en mbi joni libya, sudan, yemen, iran, iraqi kadi iraqi e syria. To a wari ɓe fuu joni laamu maɓɓe sankitama wala leydi joɗindi jam, amma bano lesɗe arab en luttuɗe iri bano saudi arabia, bano ɗum ɗo leydi emarat ko ndi yimɓe andiri dubai kadi iri bano qatar en nde ɗum waɗi joni e syria sukaɓe to yiɗi ma no ɗum wiyata ɓe ngodi bano daish ko terrorisme no nodduɗaɓe fu, amma woodi ainihin ɓe ɗum andiri lundanko en opposition en ɓe gonga nastuɓe nder hunde ɗum wato ɓe giɗano laamu asad. Luttuɗe lesɗe ɗe laamiɓe jooɗi bano jordan en a yi'a bano ko sukaɓe ɓe ngaɗi e syria woodi ko ɗan umminta hakkilo maɓɓe seɗɗa hamɓe ma ɓe numa kay minon ma fa to warta sukaɓe amin ngara gi'a minon ma tinda min gatta laamu demokradiya min shuɓata minon tan jooɗi ta goɗɗo ummanomin a yi'a bano ko fe'i e syria dimbata hakkilo maɓɓe seɗɗa. To dole seni tan ngam wato syria mai daayi ɓe jotta sei ɓe laara bana yottataɓe, amma to en numi to en hoyitiri ko fe'i ha hitande 2010 leddi qatar be saudiya be luttuɓe kamɓe on valliti kungiyaji feere ha haɓugo a syria nden ha jotta ɓe ɗo wondi be maɓɓe sosai ɗo kam andi komoye woodi ko yiɗi to ngam mai jotta to walani mo yiɗita soyde jende jam ha manɗi kamay fo ko hunde no gawa kiɗa, amma woodi feere ko da on ɗo wondi be maɓɓe wakkati go to ɓe waɗi sembe ɓe sendiran be mon nden bo takkilay ma ɓe torra on ngam mai kanga jom fitina to woni ini ɗo wato na wai no a yiɗi fe'ata ba wakkati ko ɓuran mon sembe ha seto ko a vallitino arande sewata aɗo dogga ɗum hefti to ngam to wato an aɗon darwa ko jomirawo hoddirta bo feere to kanjum on a hefti Allah hoddata feere ngam mai dole ɓe nanan kuje feere ɓe habda no ɓe watta fuu a hefti ɓe laara wato jonde jam tabiti ha Syria mai, amma na dole ba na dole ko ɓe yiɗi feere ba ngam andugo ɓe on ɓeɗo iri numo toy ɓe mari ngam jotta ha nder Daesh ko yaali ɓe to ɓe heɓi lawol ɓe dilla ha Saudiya to ɓe heɓi lawol ɓe dillan ɓe sakkita Qatar to ɓe heɓi lawol ɓe dillan ha Emirates ɓe ɗo yaha ko gotel wakkati go ɓe nanga ɓe ayi ɗo kam ha bano Rasha ma ɓe jahi ɓe fecci bomji ɓe jahi lesɗe ɗuɗɗe lesɗe nda ɗo emin goni lesdi Alman ko Germany ɓe ngari sukaɓe maɓɓe nangama waruɓe feccai bomji ko nandi majum ayi ɓe kam neɗɗo wiyata leyɗe ganaɗo to Modibo Tahir lattaki wakkati dilli mi yi'a bano en mbawai fuggaki e ɗo darnen taskaram ɗum min sheki mastinta e nden bo inchallah min gaɗay ka noddukima heɓa min gaɗa ka famuki ko fe'oto e ton heɗitotoɓe onon ma min getti on mastinta e watanki min hakkilo ɗo min dagginta taskaram amin ngam hirde nde min ngadi e Tahir Raji goto nder jayndiyanko en joɗiɗo e leydi Iran tana mako e kudiɗɗawo am Ibrahim Iroma Dake ko ngam lattaki internet heɓanimo ɓilla sosai ngam o heɓayi o nasti min
boldi min kirdi e maako, amma to jomirawo jaɓi hirde warore min bolda e Ibrahim Iroma Dake e kala keɓiɗo fu to jomirawo jaɓi. Ngam majum ɗo mbi'aymi on gettama masinta, Allah hokku en jam. Wadi bata min ma min yetti siwte jam to Allah yardi. Allah hokku en jam.